on jaama yeeɓiyankoɓe Pindi Média ha tengte yewtere men lewal communication mo kala salminama salminago nede salminago teddugal caméra o ko Djiby Dieng wondude Fan Ndiaye eɗen jodde plateau no gonɗen wadde banggue men nano ko Alaji Abou Gaye banggue men ñaamo ko Alaji Mouhamed Ndim ma en gatta toɓɓe ɗe cikkuɗen ɓurɗe mantinade e nder yontere nde ko addi ko fof woni goo ko jaltugol président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde huccunde e jayniyankoɓe to galle laamogo leydi ndi yoga e namde kewɗe ɗe ganduɗa ko cuuɗinoɗe jalti feeñi hen yoga e namde gandanoɗe kalama hen tumamuyaji kewɗi jalti hen e gueɗe goɗɗe baaɗe noon ma en kal yiyande ɓe ganduɗa ko dawgol yankoɓe eɗen gandi caggal muɗum gadduɗe jagode kañum noddi e batu mo ganduɗa ko suwaɓe jeeyaɓe e Pastef wanno wonko haali hen kono ɗum ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e wonde mum inana keblano meeting mawɗo baɗo to e stade mo Mbour mataw ko ɓedde doole mum e ƴewde hakkude mum e bandu men haade ma nadde e lamba dañde bandiraɓe waɗɓe yataw bande en ina gonde e maɗa kowona ɗum ko libgol wono ministre conseiller Ousseynou Ly joguinoɗo konngol galle laamogo leydi ndi e lomtinede biyeteɗo maître Tine jeeyaɗo e coalition hono Diomaye président elle hankkandi ɗum ɓoyi koye ɓeydade yajji hakkude Pastef e coalition Diomaye président ko adi ɗum dokken Alaji Abou Gaye calmina bandiraɓe e tokara mi salmini dendagal bandiraɓe heɗotoɓe ndeɗo yewtere so tawi oɗo saaha yoni eɗen denda e mabɓe belemma e ɗiɗo waktuji e kala yontere no talata o ni e bismadeɓe kadi e nder yewtere nde ha tengti noon e bismeteɓe mawɗo meɗen hono Abdoul Sow mo ganduɗa woni ko toon to Espagne jeeyaɗo cuuɗi meɗen ɓoggue ko hono noon mawɗo Sy Alassane mo ganduɗa ko jinnaɗo meɗen e esi meɗen jeeyaɗo to Sinthiou Dangɗe joɗiɗo to Nouakchott ko hono noon Binta Diallo ganduɗa hoore maɗa jooɗi ko to leydi France garnoɗo ɗo en e jillu muɗum hooti eɗen namdo so tawi yettima e jaam eɗen bismo e yewtere nden hono bani meɗen debbo Pullo Niass mo ganduɗa hoore maɗa dillata koko fati e to banggue pâtisserie e saaha kala kadi omo nulde en calminali feede e walla omo nula en calminali makko faade e maɗa Pullo salminama ko hono noon bismotoɗen hono dendagal lewrol communication e kuuɓal e yewtere nde nde wonde ko kamɓe goni sattotoɓe yewtere nde ɗo oñi hen ɗo foti hen on ceede no foti nanguirede e fofoof en calmini bandiraɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla e toɓɓe garaɗe ɗe mbaɗa sikki tan ma dañi hande ko haala a jarama ñande asande lewral communication jooɗima yewti wonko eɓɓi ha heewi goɗɗum kadi ma awa ɗo sallah lamɗo jaaɓi baba assalamu aleykum a salminama aleykum salam mi salminima mawɗo Abou salmini également Abou Gaye en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média e kuuɓal e bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko ndeɗo yewtere nde so tawi nde yonti bandiraɓe kadi ene goppa hajuji mumen hammuji mumen wawde wadde ɗum visualisé ƴewde ɗum kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en calmini bandiraɓe foof mawɗo Abou pa wono hande leeli arde eyyi hande de kam ande o tardi no feewi ala on ko kala jim neɗɗo kay waɗata ko haali mawɗo kelli faɗo ronkama yeede mo tarda hano kay so tardi ko gueɗe ɗiɗi tan yaara alaɗo nangga tan fiya ha boni ɗo kam ko an tan tardata ɗo ñande fof kam garɗa ko ɗo ala mi kam meeɗa tardude ala nde garɗa fof ɗo ala garɗo nde garɗa fof a tawi équipe ala hol tarduɗo équipe mo tawmo mbaɗa andi ko oɗo waktu puɗɗotomi ala wona sa yi wonde a meeɗa tardude te minen nde garɗa fof ko ɗo tawɗa min hande kam en kalta hande wona mi meeɗa tardude so tawi ko 9h mbiyami 9h ko ɗo tawata so tawi ko 11h mbiyami 11h ko ɗo tawata hande noon mi jaɓi mi tardi hande eyyi wadde jeeyi hande mi jaɓi mi tardi a jarama wadde en calmi mi meeɗa tardude ɗum kay on irno ɗum ha gayno ala min kam ka tardo ñande fof min kam irlotako mbimi kam no hersino kono añande fof ka tardowo noon on calminama yeeɓiyankoɓe ma en ga e bandiraɗo debbo biyeteɗo Yacine Gueye mo ganduɗa no udditi agence o ko kesso o wi hayso nanata Pulaar omo yeeɓa Pindi TV ha tengte nde ɗo yewtere
omo yiɗi wadde den hay sino ko konngol omo andi kadi fulɓe ne keewi to Italie to kanko Hadja Yacine Gueye agence mo ganduɗa mo darni o golle baɗɗe fayida ne hen umra ina hen ɗannotoɗo tan jaawo ne arta biyeji ne hen ko wiyete ko hajju ina hen ɗum noon mboɗo andi ma artu hen hade men yettade teddinaɓe yewtere nde hono Abdoul Aziz Yaya Sy mo Hayre Law e wondiɓe muɗum bisimilla ndim ay no mbiɗa ni ko Tafsir Travel en gandi o saaha gonɗen koye bandiraɓe nana keblo guilay hajjoji hay umraji mumen ko entreprise mo ganduɗa ko agence de voyage mo ganduɗa ko dillo e on banggue kadi golle pawdinɗe ɗe waɗata to banggue nawde ɓen ɓe ganduɗa ko hajiyankoɓe ha yiɗɓe waɗoyde umraji mumen kamɓe ɗum ɗo kala ko ganduɗa so tawi aɗa yiiɗi yaade dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo ene addanma caɗele sa yeehi toon ƴewde guiddi ƴewde ɗum ɗo foof ko kamɓe mbaɗantuma ɗum guilay to banggue vol visa hôtel transport guiddo ko package mo ganduɗa ɗum ɗo foof ne wayno ko kamɓe gérantuma ɗum kamɓe Tafsir Travel ko nonne kadi a haali joni to banggue umro ko nonne kadi to banggue wonande Milan Dakar ɗum ne kadi eɓe dilla hen ko e prix ji kadi ɗi ganduɗa ko beɓɗi mbadduma e guide mo ganduɗa e dendagal ɗemgal ngal cuɓiɗa so tawi nanata ko faraysinkore so tawi ko wolof so tawi ko pularo ɗum ɗo Italie kadi ɗum ɗo kala mabɓe mbadde e yimɓe ɓe ganduɗa ko kañumen ma waɗ hajjuma ma waɗ umra ma ha no hannirta ni tawi kadi aɗa nana ɗemgal ngal ganduɗa ko ɗon ngal nanirta ko hen kadi kalerteɗa yaada e guide mo ganduɗa ha e restauration transport ɗum fof ko kamɓe hôtelaji moƴƴi e jippule moƴƴi ɗum ɗo fof ko koye prix ji ɗi ganduɗa kadi vraiment ko beɓɗi no fewi ɗi ganduɗa sehani ad jiɗɗo jokkodirde e mabɓe foof no mbiɗa ni mawɗo Abou aɗa wawi jokkodirde e kanko mo ganduɗa ko Yacine so tawi koto numéro mabɓe Italie wawi wadde 39 mbaɗon 370 321 54 36 ɗum koto banggue Italie to so tawi koto banggue Sénégal numéro mabɓe Sénégal e mbawi kadi jokkodirde e mabɓe hayso koto banggue WhatsApp to mabɓe dañ kadi information ji labɗi beele kadi ɓe mbawa yaade umra mo ganduɗa ko baɗɗo fayida tawi hay caɗele goto gondani e mbawi noddudeɓe e 77 492 63 77 walla ɓe mbaɗa 70 ɓe mbaɗa 615 83 55 mabɓe jokkodir e équipe Tafsir Travel waɗaɓe e lawol tawi kadi jiɗɗo yaade umra foof Dakar Milan ɗum ne kadi ma jomum wat umra mum hajju mum ha no hannirta ni tawi kadi aɗa waɗi no hannirta ni caɗele godananima tawi hen kadi kala hen ko cohluɗa équipe aji mabɓe ene mbawi waddema rendre service mawɗo Abou min joni somi yiiɗi yaade ko jinmi ko mbam wawi dañde ɗum e agence mabɓe o kala ko jiɗɗa package o dendagal yahaduma to banggue transport to banggue hôtel to banggue jippule moƴƴe to banggue guide ɗum ɗo kala a waɗanti ɗum hano hannirta ni neɗɗo imano ya hajju onde so tawi no amno sabu eɓe jogui umra e haran he 1 million 450 mille eyyi ɗum ko e harano no mbiɗa ni ko ñande sappo ñande nogas lewru juin ha cabantati lewru juin fof ko woni jippude fof ko woni 1 million 450 ko package mo ganduɗa volma visa transport guide o ɗum ɗo fof ko hen jeeya mawɗo Abou fof tawi no eyyi nogas lewru juin ha cabantati lewru juin wadde balɗe sappo ɗe fof ko hen jeeya tawi koye 1 million 450 no waɗi umma goɗɗo mo ganduɗa koye novembre he le 10 ha le 20 on kadi ko 1 million 450 banggue biyeji ɗi ya gatta noon kam e leɓɓu e webde jaw ummotoɗo Italie ne fati ga ne fati Italie ɗi so tawi koto Dakar Milan o on ko 4450 ujunere temedde e capanɗe joyyi euro o jarama on jettama on jarnama ɗum noon to banggue titonde yewtere nde ne mbino eɗen jetta Abdoul Aziz Yaya Sy salminma nde mawɗo leydi ndi ari
ƴeewi gueɗe makko tawi gueɗe ɗe jaa yeeso noddi mo o addi partenaire uji goɗɗi to Sabadola golloto kanko Abdoul Aziz Yaya Sy ko ingénieur géologue fanniyanke ko fate kaaƴe nder leydi ndi eɗen jetta Allah ene laaɓɗo eɗen jetta Abdoulaye Wade kañum artimo e leydi ndi yo nattu gollade Afrique centrale osal o watta gollanade leydi ndi ko ciisi ko gonga kono ko ardi golle ɗe ko golle ɗe ne jaa yeeso ha tengti e peewal en keɗima ñanden nde cowat ɗo wiya won kanŋe ƴettade Sabadola peesanoma ne wama aéroport woodi sisiɓe wawen Abou Gaye en woodi ko nokki hen nde ɗum waɗi nde kala gannoɗo Abdoul Aziz Yaya ina andi kala ko addi rewal lawol on nelani chargé de communication ko kanko yi noddi jaydeji o yi ha aéroport o wi to nokka to ɓetama fotama nde ɓeta ha gasi jolnade fotama nde yettinade ha anda fotama so tawi wonko jiiɓi hen wonata banggue makko to nde ɗum ko jettomo ganduɗa mawɓe ardiɓe jettimo e ɗum en jarnimama no fewi kanko e wondiɓe makko kanko Aziz e dendagal bandiraɓe miñiraɓe e mawniraɓe golle makko e balle makko e jettimo e jarnimamamo e joni o garten e titone yewtere nde hono jaltugol président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye e toɓɓe ɗe ganduɗa o haali toɓɓe baɗɗe fayida no fewi no fewi kadi o yetima jabtade toga holno jiiɗa goho sumgo jaydiyankoɓe ɗiɗi e jaydiyanko nokkirɗe kabaruji ɗe e jaydiyankoɓe koye mumen e namde mabɓe jaabuji makko e aɗa andi to banggue sumgo jaydiyankoɓe kam ɗum o rewi tan ko ɗo artinoɓe mo ɓeɗo ndewnoɗo ɓen kañumen ne guila e Ablaye Wade suɓotono jaydiyankoɓe ɓe noddittano fofof Macky Sall nde ari koye ngal koyngal yaɓɓi kanko ne nde o ari nde koye ngal koyngal o yaɓɓi heddi noon holko addani ɓe suɓade ɗum en ganda kono to banggue miijoji men eɗen mbawi jogade miijo ko horo buukade eyyi so tawi buukima namdotoɓe so tawi keewi sa renaki ko namdete ko jabdetake wodata ko jabɗa woda ko heddi eyyi ɗum ene wawi amnorade hono nda noon e famamuya sen gaddi namdotoɓe tato so tawi namdima namde jeenayyi ɗe ene mbawi jabtede goto fof namde tati kono noon so tawi en gaddi namdotoɓe jeenayyo goto fof ene namdo namde tati so tawi en ndentaki ɗeɗon namde fof ɗe jabtottaki wadde noon to banggue sumgo ngo enen kam weñaki en ewo ko heddi noon to banggue jaltal ngal eɗen gandi ko heewi o haali ko heewi o laɓɓini ko heewi o tabirini ko heewi kadi o riwti woni holɗum so tawi en ƴeewi to banggue haala makko ene ɓuuri mantinde gueɗe ɗiɗɗe ganduɗa hoore maɗa hande o yimɓeɓe eɗum marki e hakkillaji muɗumen ɗen ɗiɗi woni holɗen to banggue wonande min ko nantumi yimɓeɓe e commentaire uji e ko abbi e muɗum ko faati e namde ɗe ko yowiti e kuulal L29 L30 o wi wonde ko ɗum bettere ɗo makko woni ko yimɓe Diomaye président ko kalno wonde jaadani hen ko kanko o gonɗini ɗum o tabitini ɓe jaadani e député ji Pastef naɓe ko mbaɗi ɗon ko ɗum yimɓeɓe commenti ɗum tigui rigui ene gasa noon taw waɗɓe ɗum commenté ɓe taw ko yimɓeɓe ganduɗa honorata ko wonɓe opposition so tawi woni o riwti ɗum kañumen ko riwtuɓe ɗum o tawti ɗumen e nder hen ɗum ene wawi wonde e beelema muɗumen e ko heddi ko o holliri wonde to banggue hakkude makko e Ousmane Sonko haydara ala ko ɓe piɓodiri ɓe meeɗa fiɓodirde haydara pacte biyeteɗo on o wodani ɓe piɓodirani haydara ɗum kadi ene haaletno o yeddi ɗum ɗiɗo dumunnaji fof so tawi teskama ko haalata kanko Bassirou Diomaye Faye ko yidde hollude wonde Pastef way kono ko kanko jeeyi ɗum ni so tawi en keɗima haala makko ñanden ko haali gollal makko ngal o golli e nder Pastef so tawi wonko heddoto sarinaka heddiɓe so tawi pecci ɗum hay goto gollata ko hen hay toɓɓere wotere firti ko Pastef ko kanko golli fof kanko jeeyi fof ko tengtini ko mbiyanmi wonde o tengtini o gonɗini koko yimɓe mbiyata pusku hakkude makko e Ousmane Sonko ko haare woni ɗon o gonɗini haare nde nani ɗon ceergal ngal nan ɗon koko woodi ha laaɓi ceer ɗum ne kadi o gonɗini ɗum o gonɗini saabu so tawi hande o ruttirima o wi Pastef so tawi heɓɓita koko fusara koye pusgu fayi en nani o wi noon e kadi nde o wi noon nde woni o holliri wonde
kanko omo heddi e Pastef maɓe jaggu e Pastef ha Pastef wawa darade ɗum holko firti holko haala firti ko kanko ɗo wondi omoni e koyɗe Pastef sortirde gotal par gotal omo artira e nder makko ɗum ɗon noon so tawi en ji e oɗon banggue won hoolare nde o jogui ha woodi ko fuɗɗi haalde ene gasa tawat ko wonde wonko heɓidi to banggue to nder to henna ko heddi ko noon en nani e haala makko to banggue faggude leydi Sénégal ko namda hen o holliri wonde leydi Sénégal ene woni e haaltirde e FMI ene woni e maslodirde e muɗum firti koɓe calino ko gila ɓe jooɗi e jappere laamu fewde ñallagal hande koɓe jabtuɓe ɗum walla ko premier ministre makko hollanno ko haalanno gila adana ko kanko o holliri wonde kanko on ko haalanno ko kanko o yaadani hen o yaadi koko haali joni ko wonde leydi Sénégal ene woni e haaltirde e FMI e maslodirde e muɗum e ƴewde ko ɓoyata faggude leydi ndi no ena ɓamtoro e nder hen o holliri o gonɗini hande o kanko ko kanko woni hoorejo leydi ko kanko jogui konngol cakkitingol ko kanko jogui konngol garawaniwol woni holɗum yimɓeɓe namde mo jayniyankoɓe nanno hakkude makko e hoorejo jayndi e hoorejo jagor woni premier ministre makko Ousmane Sonko o andini Ousmane e wondiɓe muɗum e foɓɓonoɓe Ousmane foof wona Ousmane ko min Ousmane ko min waɗi ɗum ɗon ko min ittata ɗum ɗon nde mbanmomi ɗon nde ene weeli kam so natti welde mi ittarmo ɗon mi adda goɗɗo mi lomtina ɗum ɗon wonko haala wonko ɗum firti ko werlande nde ganduɗa hoore maɗa fay koye Ousmane so tawi rentaki wappaki nde fukkoto koye becce muɗum te so tawi nde fukkima e becce muɗum Ousmane wonta ummade e kadi so tawi en ƴeewi ha joni e nder haala makko wonande won jayndiyanke goto e télévision goto walla e galle goto jayndeji werlimo namdal sen ƴeewi namdal ngal wona namdal min to banggue hooram ko konngol ngol Ousmane Sonko haalno on ƴetti konngol ngol artiranimo ɗum hande waɗi ɗum namdal woni holɗum wonde kanko omo woni président de la république wonko gandanɗa hoore maɗa yimɓe ene mbiya kala biɗo mo nangue soke walla itte e poste muɗum so tawi woni won poste responsabilité mo joguino kono noon premier ministre makko won wiyoɓe ɗum taw ene jogui poste ji responsabilité ji e nder laamu ngu so mbi ɗumen keddo e poste ji muɗumen ndiwetake e woɗɓe ɓe ngala poste ji ɓe so tawi mbi ɗum kañumen haydara ala ko tawata ɗumen hen nanguetake mbiyatake haydara aɗa andi oɗon ngal ɗon namdal ngal o namdi ko namdal ngal Ousmane haalno o artiri ɗum ñande hen comme no namdal ni kono noon kadi o jabtima ɗum ngol ɗon jabtowol kadi wonɓe weeli no fewine kadi yimɓeɓe poɓɓi ɗon kelle tigui rigui saabu o wi ɗum wonde ko an aɗa andi ko kalɗa ɗo henno ko sinno tawi no wonano no mbami ni wondemi démocrate ɗum ɗo ɓennata holɗo meɗɗa yiide e aduna o président de la république ene wondi e premier ministre muɗum yimɓe muɗum e premier ministre e hoore muɗum jooɗo ene mbiya wonde minen ko oɗo woni candidat amen e élection ngaji paaɗi taw président ene jooɗi ene wondi e président o wi kaɗon haala kaaleteke e biyate biyeteɗe ɗon ɗe e ko wiyete ɗon ko pop koye oɗon télévision o wiyete ɗum koye yeeso oɗon o wiyete ɗum saabu kañum ardi oɗon galle tawde noon woni kañum ardi oɗon galle tene kadi ko kañum yuɓɓinte jewte baade noon omo wiye ko wiyete toon ko e nder oɗon télé holko meeɗi tawde hen télé o walla kanko gardiɗo télé o ngol ɗon jaabowol kadi ene hawrani yimɓeɓe par ce que on ko haali koko premier ministre haalno o way kono gonɗo e tengtinde konngol premier ministre ngol kanko ne o jabtima ɗum wonde ko premier ministre o haalno mo gonduɗa o ko haalno ko kaltuɗa ɗum joni ko haydara ala ko meeɗi tawde on hen a jarama Toga ndim mawɗo leydi ko kañum jiimi radio e télé RTS kañum jiimi nokkirde kaɓo wiyetende APS kañum jiimi jayde wintende wiyetende Soleil holno mawɗo leydi jaɓoto jayndeji tawa presse écrite woni jandeji binteɗi ngala hen eyyi ko ɗon tan ɗeesi to banggue kam sa ƴeewi no ɓe mbini hay so tawi ko hunde nde ko ɗum ko ɗum turtan ɓe so ngari ɓe to gartata sibo enen gandi yaltande makko adande nde arnoɓe ɓe wona ɓen garti kono
ana moƴƴino quand même erreur mo ɓe mbaɗi tan ko site uji ɗi wonande to banggue en ligne tawtoraka e ɗonne kadi mboɗo sikki ko erreur moɓe poti wawde safroyde janggo e jaam surtout to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui kala ko fatuno e communication toon to présidence de la république bon min to banggue discours makko sur la forme mboɗo wawi wiide ko président mo ganduɗa yimɓe jiye mum waylo waylo to banggue comportement mum waylo to banggue haala mum waylo to banggue ni ƴoƴgol haala ɗum ɗon kam ko hunde nde ganduɗa mi fuɗɗima yiide nana waɗa évoluer kanko président de la république sa waɗimo comparé e nden Bassirou Diomaye nde ari heeɓi laamu ngu hande fuɗɗima ƴoƴde to banggue haala to banggue namde e jabtule to banggue ni comportement mum huccidde e jandiyankoɓe e ko way noon c'est vrai que no mawɗo Abou wini o arti e aspect ji kewɗi sa ƴeewi to banggue ko mbiyata ko prétexte o holko saabi jaltol makko bon o waɗi ɗum justifié ko joɗade duuɓi ɗiɗi nde waɗi jaltal mum gaddanal o yaltani walla ko wayno mois de janvier o ɓenni walla 1er mai o ɗo ɓenni peut être ko ɗum woni mataw prétexte o e saaha mo gonɗen o mais contexte o aussi o haali to banggue probléme institutionnel e ko way noon kala hen ko namda kam o addi hen jabule makko hayso tawi nden ko minen wonanno ko minen o noon ko kanko e Ousmane Sonko hande sen ji jaltal makko ko ɓuuri ko hewde kam ko min woni no mawɗo Abou wini o arti e ittude ko heewi ko ɓuuri jurnade noon ko hakkude makko on mo ganduɗa ko Ousmane Sonko guilay to banggue sa ƴeewi o waɗi historique hakkude makko e Pastef noon no Pastef ardi o ɓeydima labtinde wonande Pastef kanko o wonano hen tan ari abbi Pastef ko neɗɗo mo ganduɗa janggo e jaam so tawi ndonu ene waɗa kanko ko heɓata hen ko hewata heɓɓe ko way noon o haali ko kanko sosi ko kanko windi guila e statut ji ɗi règlement intérieur o guila e wadde installé commission ji ɗi comité ji ɗi ɗum ɗo kala mais o heeɓi haalorde aussi hayto banggue ko Ousmane Sonko haalno ko wonande ɓen ɓe ganduɗa ko les martyrs ɓe mbiyata ɗumen lorinoɓe événement ji 2021 2024 ko kanko ƴettuno wanno initié ƴettude avocat ji wawde ƴewde e kasoji ɗi ɗon ɗo ɓe goni foof o waɗanaɓe engagé no yetno beele ɓe mbawa mbaɗe défendre ko way noon mais o holliti wonande Pastef ɗo fayi ɗo so tawi ɓe kartaki walla so tawi ɓe ƴewtaki ɓe garti e no Pastef ko watno ɗum ummade ko Pastef fayi koye bonde o haali ɗon haala to banggue idéologie Pastef wona ɗum woni darde mum holmo jofi ɗon o jofro ɗon ko Ousmane Sonko o yiiɗi ko Pastef hande eɗen gandi no mawɗo Abou yini hande ɓe dokki Ousmane Sonko statut mo ganduɗa aɗum seeki aada no feewi eɗen tesko nde o waɗa galle makko waɗa barricade o udda ɗon lebbi o yaltani nde o ɓe itti ɗum en ji sukaɓe wattuɓe yaade ha galle makko ene jara toon ndiyam mbi ko ɗum zamzam ene jara toon mbi gari ko juurade gari ko sa ƴeewi kanko ɗum o woni ittude ɓen yohoɓe plateau ji président Ousmane Sonko etc yiide wonande wona ɗum wonno solo parti o idéologie mum wonno ko projet parti o ko projet o kala bawɗo wawde baɗɗo ɗum piloté kala gardinaɗo projet o ko an ardoto kono haɗata noon yimɓeɓe woroɓe ittu fayide projet o ɓe dokkuma ɗum donc ɗum ɗon mboɗo sikki ko des signaux baɗɗi fort ɗi o yiiɗi haalde kono min probléme am tan e jaltal ngal makko ko gonga kala hen ko namda omo jaabo kono noon wonko ganduɗa pour min en tant que président de la république so tawi a yeehi a ƴetti engagement aɗa yalta aɗa haala pour min so tawi a namdama poɗɗa tottude ko des preuves à l'appui kala gueɗe ɗe ganduɗa ko baɗɗi factuel ko wayno ko kala hen ko namdeɗa kala ko ganduɗa jaltina des statistiques kala des nombres kala des chiffres mbaɗi ko président de la république ay sibo ko ɓuurimi kan hen musde noon komi nanani ngal namdal toon ko probléme de taux de chômage wonande l'emploi des jeunes wonande sukaɓe ɓe beele ɓe naata e golle par ce que eɗen gandi ANSD waɗino ɗo rapport mum jaltu ɓennuɗo yi wonande taux de chômage o ɓeydi ha 23%.
kamɓe gargol maɓɓe laamu ha o saha mo gonɗen koɓe tawi ko to banggue taux de chômage ɓeydima hen 3% wadde ɗum ɗon ko probléme te woto jejjiten ndeɓe ngari ha o saha mo gonɗen ɓe jokku ñande premier mai nde aɗa andi o joɗinima e ɓen ɓe ganduɗa ko syndicat ji ɗi gollotoɓe ko way noon mais hade ɗum won signal weddinoɓe o yi ko wonde o yiiɗa hebde livre mo ganduɗa ko rouge yoɓe tottuma livre blanc ɓen mbimo ala minen ko livre boɗejo coyi goytale caɗele ɓesguji ɗi ko ɗum min tottanma waɗere coyde ƴiƴam mais sa ƴeewi hande taux de chômage o ɓe kaali ko 23% te Sénégal ɓe mbima hen 75% ko des jeunes e ko way noon ɗum ɗon ko ɗum probléme mais woto jejjiren secteur BTP o ndeɓe ngari en jiiɓe mbaɗi arrêt des travaux ɓe kone abbo e 3 kene abbo somi jumani ko e 30 000 capanɗe tati ujunere yaaɓe yaaɓe koɓe mbiyata ko chômage technique direct ɓe ganduɗa ko perdi golle mumen capantati ujunere innama aade ɗum ko yaaɓe to banggue golle mumen sa ƴeewi to ɓe mbima to banggue génie civil ɓe mbaɗi cité to banggue wonande chiffre mabɓe d' affaire somi jumani ko 3% to banggue wonande jaafoɗa 31,8% to banggue chiffre d' affaire wonande kamɓe les génie civil donc ɗum ɗo fof ko des problémes wadde sa ƴeewi emploi ko perdi ko to banggue emploi direct mais ɓe kalani emploi indirect par ce que wonɓe e chantier ji ɓe ma won gonɗo sara mum ne defa ɗon bottaji ene yeeya maçon ɓe ene yeeya gollotoɓe ene yeeya ɗum ko en direct kono kadi ɓe kalani an gollowo so tawi a yoɓama nawata ko galle moon gurnata ko ɓesgu ma e ɗum ɗo fof ɓe mbima so tawi a waɗi comblé koɓe persi ko e 2025 o laamu Sénégal perdi kene abbo e 3 milliards tawi ɗum ɗon koye impact e dette to banggue wonande secteur BTP o hayso tawi waɗi relance je crois ko ɗum ɗon ko ɗum des probléme mboɗo sikki min ko ɗum tan kam so Allah muusimi hen koto banggue taux de chômage o on fonno haalde e l'employabilité des jeunes holɗin mécanisme uji ɗiɓi pawi beele wawde tottude sukaɓeɓe golle wawde ittude gabbo hayso tawi o yi won waɗaɓe enregistré toon to fonction publique won waɗaɓe enregistré mais woto jejjiten ɗum ɗon beele wona wadde comblé gabɓen sukaɓe riwonoɓe kene abbo e capanɗe walla 3 ujunere riwaɓe ɓe so tawi won totaɓe golle beele mbaɗi ɗum comblé mais kam to ustaki koko beele cukkiyol nde walla cukkani a jarama sen gatte jaltal président de la république Martin Faye goto e mawɗo jaydiyankoɓe o yalti ko ñiŋi hen tan ko wasde nawde jayde bindeteɗe ɗe o jeeyi e ko ganduɗa ɗum ko kanko jiimi ene fonno yaade makko tokala nga tanmi ka haali nane to banggue Pastef no o wi fayi koye yande so tawi renaki so Pastef yani beele yenanta ko Ousmane Sonko walla yenanta ko Ousmane e Diomaye saabu o holli wonde hay goto wawa wiide mo heno jeeya joni hono mabɓe jeeɓo ha Pastef fuusa namdal gongal ngal ko président wi ne wawi ittudemo premier ministre ɗum ene anda koye hojomaji ɗiɗi kono beele ne wawi ittudemo kadi gardiɗe Pastef ittude walde o joguiɗe kanko Ousmane tokara Allah jarama aɗa andi to banggue Martin Faye ko haali ko e hewɓe kadi joguima nden yiyande Soleil wasde ɗum tawede APS wasde ɗum tawede ɓen kam arjiɓe ɓe potani ni hay guila o suwa e gaynude yewtere nde guila nden ponno riwede potani joɗade ɗon ni par ce que foti no mawɗo leydi jaltal muɗum e média ji d'état a faami de jooɗoɗon mbason wadde ɗum couvrir ɓe kalnama ɓe cali walla ɓe kalnaka mi anda taw ɓe noddaka quel que soit alpha no wawi siforade hay soɓe noddaka ala soɓe noddaka ɓe natta hay soɓe noddaka ɓe potani fadde ni haaɓe nodde ala mawɗo abou kono so tawi ɓe mbaɗama accrédité so tawi ɓe mbaɗaka accrédité kay ɓeɗo so tawi ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ene foti wonde wonani ha hunde nde yettima kamɓe ɓe poti ummade non mais aɗa andi non ala présidence ko coordination woni toon so tawi en paami ɓe not c'est vrai mi ara mboɗo wawi tawtodema noon eɗen gandi heewi ko ñiiŋa tuuma APS eɓe Soleil eɓe mbaɗa saboté kala ko fatuno e événement ji président de la république Bassirou ɓe ɓuuri wadde focalisé koye événement ji premier ministre Ousmane Sonko kono beele ɗo ɓe mbaɗama accrédité yoɓe ngar walla ala d'accord jinmi laɓɓino seeɗ tan toga ɗo
ne weeɓi famde on kadima ñande en ACG RTS heɓe électorat ɓe ñingɓe galle o no wurdini galle o meeɗa wurdude ni joguiɗo konngol mawɗo leydi ndi so wino directeur général o mboɗo sohli soleil mboɗo sohli naggam mboɗo sohli naggam ɓe dartinta e yiyandam so tawi noon kono noon so tawi o wiyani noon gardiɗo APS o e gardiɗo soleil o ene poti noddudemo aha pourquoi minen min noddaka e nder hen hol sababu ma gartu ene poti wadde ɗum ko heddi ko so tawi mi arti e namdal ma to banggue Pastef aɗa andi mi haalino ɗo gila nde wiyete Sonko moye Diomaye woni Sonko gila nden mbimi wonde woodani Diomaye ko Diomaye Sonko ko Sonko gila nden mi haalino gila e awwalan joni mi haalino ko mbimi ñanden wonde kalmiɗo en mbimi wonde e mayirɗe lewru avril ma laamu ngu dillu soit ko remaniement ministériel ma wat walla quelque soit alpha ko wawi wonde hen fof kam laamu ngu ma dillu te dille e hande o Pastef mbiɗa wonde ko so tawi Pastef maayi holmo mayanta mbeɗa ko Ousmane walla ko Diomaye e Ousmane hade Diomaye wi nanen nder hen ko kañum sosi Pastef kala nde maayi mayanta ko Ousmane ay mi waɗi hen hanki e titonde kabaruji am mbimi wonde Pastef ɗo Bassirou Diomaye wi wonde Pastef so tawi heɓɓitaka koko mayata Ousmane Sonko yimɓe muɗum dari mbi wonde loppet ɗum waɗata woni holɓen woni Birame Souleye Diop waɗini erago muɗum woni Ngagne Demba Touré waɗi erago muɗum Amadou Ba ministre de la culture waɗi erago muɗum Sonko noddi koye batu Ngagne Demba Touré en direct noddi koye batu Ngagne Demba Touré en direct Abbas Fall maire de Dakar kañumen mbi wonde fuɗɗode mum ko Sonko wattan mum ko Sonko Amadou Ba wi wonde ko Pastef naɓe yoɓe ndentu ɓe daro ko pusgu wasa wodde pamodiral yo wood yoɓe mbaɗa massifié parti Pastef ɓe gummoɓe daro kamɓe ko ɗum woni koɓe kaali joni noon Serigne Gueye Diop holko haali Serigne Gueye Diop ko coalition Diomaye président jeeya ɗum firti ko Pastef yo maay so maayi kamɓe haɗaniɓe kamɓe eɓene gummina coalition mabɓe coalition Diomaye président Serigne Gueye Diop noddi ko meeting mawɗo moɓe poti wadde toon to mburto en meeting o holmoɓe mbaɗanta meeting ɓe mbaɗanta meeting o ko on mo ganduɗa hooremaɗo ko kañum woni Bassirou Diomaye Faye ɓerde doole a yettima meeting en cuwata o yettade joni gattuɗo settan ko ɗuma mo mbanmi eyyi ma jettoɗon seeɗa en cas so tawi Pastef so tawi maayi wonde ko Sonko mayanta kono wona Diomaye kañum nana wurtina hono coalition muɗum coalition mo wurtinto ko yidde mo jaggude coalition ɗo yenna e 2029 holno jagguirto coalition alay sago ɓe jogo activité parti so tawi jogaki activité politique parti politique so joga activité tan koko mayata kadi Ousmane Sonko yimɓeɓe yoɓe paam Pastef so tawi hande o Ousmane Sonko so ummima e wonde premier ministre Ousmane koko mayata Pastef koko mayata kala ko takki e Ousmane koko mayata politiquement anda ɗum ay ko kalamam ɗo ay ƴew politique ne boni baldi politique ne boni baldi fatmi haalanma seeɗa togal ayi yafomi fatmi haalama seeɗa mi yafaki sa yafami yafaki mo en jaa so yiɗi yoppodiru mawɗo ko dow hen ɓettuɗano ko piya toon yoppodiru ay sa yi yimɓeɓe ene gulla hande o ene gulla Sonko ko wonde mo premier ministre wallahi Sonko wullama tawi natane laamu halma ko naade laamu Macky Sall est ce que yimɓe mbiyani Sonko mais mawɗo Abou wona gom wullama go wullete no haade makko no ƴeew Abou Gaye Abou Gaye ay ko kalani ko a ɗaccatam mi haala mbima wonde ko hande o Ousmane so tawi o natti wonde premier ministre Ousmane maayi ay gulali hande ɗe o wulleteɗi e ɗi o wulletono hanki nde o yilhor laamu nde wona gotum gulali ɗi gona gooti de gulali jiilohor e gulali ay aɗa andi holno way kono gonɗa koye ngabbude ni ko escalier paaɗa ko dow huɓere nde kone deuxiéme étage so tawi a yeehi ha a ngabboyi hankadi e terrasse deuxiéme étage o a heeɓi sottina ko heddi ko jippade wodanma kono ngabboy ɓennude dow wodananima ay so tawi ka jiilohoɗo laamu a famidi sa ari hankadi ha a heeɓi laamu a heeɓi jaaɓi ha tirde wodanma ko telli haade to banggue politique ko hono noon sifori Ousmane wonta ngabbidde wona ko ɗo kalmi non wona hakkundemi Ousmane kalanmami ko politique
ay mi wima wonde ay Bassirou Diomaye Faye hande o yimɓeɓe so kaali haala makko wona Bassirou Diomaye Faye wona Bassirou Diomaye Faye wona Bassirou Diomaye Faye ɓiɗɗo ɗanaji o de ko Bassirou Diomaye Faye wonde mo président ay so natti wonde président haala makko nattata haalede Ousmane so natti wonde premier ministre haala makko nattata haalede Ousmane woni inspecteur domaine itta haala mum haala eyyi woni député itta haala mum haala eyyi Allah jogi Allah hande so ittama hay goto haalata a wona Allah bo gay e bo mbi mi wona kay kono hande o so ittama hay goto haalata hay ana haala gatten to ɓew nomin ala mo gondumi ala mo calimi ko yelde gon mera wude eyyi min sen gatte namne jaabuji namno bandal fayda on kalani hen wonde Macky Sall ƴamo ide fo laamu oni beele waydinoma walla waynaki o jabtimo nari ko pamno jabtumo eyyi ɗon min mboɗo sikki président kan haala waɗani cohérent woni waɗani cohérent wonko fonno e kan haala ko jaabi ko wona ɗum o fonno artude fonno laɓɓinde ko on message on lettre mo o waɗa envoyé woto jejjiten président Macky Sall neldiɓe lettre te non toon jimmi haalde mi anda nde wonno kadi wonko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum confidentiel kono eɗen gandi kam Macky Sall waɗimo envoyé lettre gonɗi ni ɗum Cheikh Nia ministre des affaires étrangères ministre des affaires étrangères ko kanko wi non non ministre des affaires étrangères gonɗi ni haala ka déjà en jii haala ni nana wonko coowete wonande sa ƴeewi to banggue less ɗum kam mi gonɗi hayso tawi mi jaɓani ɗum taw e d' après ko haali ko kono foy wat noon eɗen gandi Macky Sall waɗi envoyé mo waɗimo envoyé lettre mi hadde ni parce que Macky Sall yidde mum enen fof eɗen gandi ko kañum ne yiiɗi Afrique fof waɗa porté candidature mum kono sinno ko sago mum ko honneur leydi mum addo nangude waɗa porté e candidature mum o hokki des exemple uji yeruji yiide wonande baɗono Amadou Hott nde yahata nde Banque africaine de développement BAD yimɓe ɓe jii darde nde ɓe daari hende ko gonka mais tardivement kadi darde nde nde ɓe ponno darade hende so ɓe darinoma nden darde hande wona Sidou Oulta gagnoto donc ɗum yimɓe eɗen gandi ɗum mais woto jejjiten candidature o mo ganduɗa ko Amadou Lamine Sall francophonie yimɓe fof en jii kañum ko haali hen windiɓe des correspondance ala ko haalani ɓe jaabahi ɗum ha waɗi retiré candidature mum beele wadde ko haali ko ɗum ene gonɗi aɗa andi wonko neɗɗo haalata tawi sa ƴeewi less wona ɗum woni ko jomumen woni ko mbaɗata ko min mboɗo gonɗini Macky Sall waɗi kala ko fonno wadde kono hay so tawi Macky Sall waɗani ɗum yoɓe ƴeew ɗum ɗo wadde porté candidature Macky Sall ko ɗum honneur wonande leydi ndi ko ɗum fierté wonande leydi ndi par ce que en kaali to banggue histoire kamɓe mboɗo sikki ɓe jogui probléme e culture mi jogui probléme e ko yiyete ko to banggue wonande historique Sénégal koko ɓooyi e dañde ɗeɗo ñalale to banggue tedduli kadi koko andira ɗum en kaali to banggue Ablaye Wade en kaali to banggue Abdou Diouf baba jaafata wonɗo ko poɗɗo haalde haali kalnaɗo o ene fonno wadde ko walla poɗɗo haalde haalani enen cowmen ɗo wonno ko so gurdine waɗa porté candidature Macky Sall tawa Sénégal no woodi ko Sénégal koko sali président de la République yalti wi kañum ko nande mum en noddi ɗum ina kalan ɗum te président haalnan ɗum e ɗum koko haali eyyi o suusa cikkumi Bassirou haalde e radio ji ɗi o haalde nande makko en faysene nantine engrais nantine tawa wona gonga o wutti o wi ha goto nela hen ministre ay ɗo haalanimo wi ɗum ko an haalanimi ɗum wona gonga mbimi Bassirou wawi joɗade premier ministre mum wi ɗum ko wela Bassirou huuli ittude ɗum ministre uji muɗum mbi ɗum ko beela Bassirou huuli ittude ɗumen sakantuma noon wiide wonde e meta Bassirou ene suusi joɗade haala ɗum ɗo Bassirou ene suusi ko ɓuuri ɗum heddi koto banggue namdal ngal ɗo ina minen jiɗi wiide mo suusa jabtade mo wawa haalde so premier ministre wi ɗum on so nama leydi hon leydi fayi fayaɗo boni tokara mi laɓɓinanma ɗon tan aɗan to banggue namdal ngal wonde so tawi Macky Sall haalanimo nde foti haalandemo walla haalananimo ko wawi hen wonde foof enen haala ka aka laaɓi hen banggue aka wi bodok hen banggue haala ka holto ka laaɓi haala ka ka laaɓiri wonde ko Macky Sall kanko Bassirou Diomaye Faye ministre des affaires étrangères kanko suuɓi ɗum
président de la république so tawi aɗa haalde mo hakkude président gonnoɗo e président lomtiɗo wona téléphone yahara ɗon won haala won yahara ɗon ko par courrier par correspondance yahar so tawi ene yaha ɗum ɗon koko fati e diplomatie ko fati e diplomatie oɗon noon joueur ɗum ko ministre des affaires étrangères Macky Sall windimo totti ministre makko des affaires étrangères ministre makko des affaires étrangères addanimo lettere ministre makko des affaires étrangères suusa hebde lettere gummiɗo e Macky Sall walla gummiɗo e Abou Gaye fay koye président de la république Bassirou Diomaye Faye ministre makko des affaires étrangères wasa yettindemo oɗon lettere ɗum wawa wonde e gueɗal mi arta non setan joni beele lettere bindaɗo e nde o wi o nani nde holtat mum togara non alandi ɗum baba enen en mbawa ñaw mbawɗen ñawde han mbawɗen ñawde han ko Macky Sall windimo totti ministre makko des affaires étrangères ministre makko des affaires étrangères wi wonde heeɓi lettere Macky Sall a nani de laamu ngu heeɓi lettre Macky Sall ko heddi ko noon kanko so tawi o wi wonde ko nandudiɓe makko a faami de ardiɓe leyɗele fodde nayo ko kañumen kaalanimo wonde Macky ko candidat wona ñaaguimamomo yo nanguiran Macky jehini ha mbi ena mbawnamo o sali o wi wonde kanko o wawni haake e won gueɗal min de mbaɗa faamimo mbaɗa jaɓanimo hen banggue mbaɗa faamimo mbaɗa jaɓanimo hen banggue e darde nde o dari nde wasde mo wiide wonde o jaɓi jagguirande Macky Sall so wi o jagguiranani Macky Sall min de mbaɗa yaadi e haala makko holko tagui ɗum ko hanki tan wonno ko kanko e premier ministre makko ko ɗum ɓe mbaɗiri campagne wonde Macky Sall wari capanɗe jeetato e tato innama aade Macky Sall bonni sérieux leydi nangi fodde ujunna kanko Diomaye e Ousmane Sonko e yimɓe maɓɓe fof ɗum ɓe mbaɗiri campagne e élection présidentielle ɗum ɓe keɓiri laamu ɗum ɓe mbaɗiri campagne e législative uji ko ɗum ɓe keɓiri majorité à l'assemblée nationale joni noon on moɓe mbiyanno ko kañum wari pittaɗi on moɓe mbiyanno ko kañum suki fodde ujunnaje tati innama aade on moɓe mbiyanno ko kañum wayli kuule leydi on moɓe mbiyanno ko kañum wayli kuule leydi haɗi wonɓen jeeyede e élection ngaji présidentielle haɗi wonɓen jeeyede suɓede e ardotoɓe leydi Sénégal on moɓe mbiyanno noon on so tawi wiyama hande o ene yiiɗi ardade fedde gotago windere nde tan o fina subaka goto tan haala kala kaw haalanno foof e bonande o fina subaka tan o wayla ɗum wonde omo jaggirana ɗum o wawa jaggirande ɗum ha darga daro no wini e position mo woni koye ganummo o woni o dari koye laabi celi aɗan ko wiyete péripétietti ko kanko ko ɗon o dari koye ganummo o woni ganummo makko ko o wawa ruttitade o wawa huccide e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe o wiya ɗumen wonde Bassirou Diomaye Faye kanko Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ɓe mbiya Macky Sall ko barɗo Macky Sall ko coɗɗo Macky Sall ko bonnuɗo Macky Sall ko ni Macky Sall ko na ɗon ɗo darino ɓe mbino o wi noon ɗo o fina subaka goto o arta ganumo goɗɗo ko wiide wonde omo jaggirana Macky Sall ɗum ko ganumo makko ko ganumo mawɗo woni ɗon kono fo e wa yafandim taw heddi ko seeɗa o wiide Amadou Hod yiɗi nde ƴetti ko audience o jaɓɓi ɗum pale dawmi haala toya ɗaccumi haala koko haali kalten o wiide Amadou Hod yiɗi nde e ñaagui ko audience o jaɓɓi ɗum pale haali ko yiɗi o jagganoyo ɗum waɗi dégagé budget hayso jogui haalis o ɗannude mum kamɗo yew ɗum présenté o yodda hen ɗum feeñani Amadou Hodde ko haali ko ala fof ɗo feeñ ala fof ɗo yiya min de mi anda kono min kam mi seedaki Bassirou Diomaye Faye tan ɗo ɗannude e Amadou Hod e avion jaadi ene waɗana Amadou Hod campagne rokka ɗum micro Amadou Hod haal ko jiɗɗa e campagne maɗa min de mi yiyani mi nanani fof hay journal goto binduɗo ɗum waɗ ɗum titré mi yiyani mi nanani ɗum kam mi anda noon so tawi woni walla wonani kono noon so tawi o waɗi ɗum o dañani woni ɗo Amadou Hodɗo tawde o dañani woni ɗo Amadou Hodɗo horo nanguiran Macky Sall so nanguirani Macky Sall o wona dañi saabu Macky ko perdo a jarama diwgol heewi Bassirou Kébé goɗɗo e goɗɗo oɗo ko Ismaïla Ly ene wayno ko kañum woni Ousseynou Ly jafoɗon kañum woni diwaɗo kanko joguino hono konngol toon to galle laamugo to ittugol makko waɗi coow wayno ko wonɓe Pastef Ousmane Sonko kolli Diomaye nana itta yimɓe mumen ina watta yimɓe woɓɓe gueɗal keddigal ko namnal gongal ngal mboɗo hewno woydiro wiide so tawi ha joni Sénégal ko Pastef woni opposant Pastef
so laamu yehoyi so jomay laamu yima ko Pastef so Sonko laamu ko Pastef hade en ngala opposition goddo so tawi heddibe koye mabbe naati opposition ala ko Pastef tan won ɗo yiyande mon non opposition ne woodi hay so tawi par ce que hande opposition goddo hono adandi alaysa ko paamen alaysa ko paamen opposition woodi opposition woodi dillata dal ha wulani dani non APR nando FDR nando Barthélémy Diaz nando Gomse Boppen nando e vraiment jomen ne mbaɗa manifester ene kala ene mbaɗa dénoncer heddi noon ko contexte gonaɗo kadi yimɓe fof ne gandi aɗa andi koɓe mbiyata ko politique ko ɗum gueɗe jantal man wona tan ɓe ganduɗa so tawi a wadde mumen ko fatuno ɗum ɗo koye intérêt leydi ndi nanguma mbaɗma e kaso a ƴewat no dartoriɗa ɗum ɗon yimɓe fof ene gandi susa bon lamata ko de eyyi kono kadi de ceerno ɓeɗo kam andi aɗa andi ittugol Ousseynou Ly Ousmane so hawi ko Pastef so jomay hawi ko Pastef mi natti haal so jomay hawi no Ousmane natti haal e joni jomay hawi non Ousmane waɗi terra meeting muɗum gaydi fe joni d'accord Abou gila Bassirou Diomaye so jomay hawi assemblée générale coalition Diomaye président gila Bassirou yi assemblée générale tat haali hon ko haalanno gila nden tuggude nden fewde joni ƴew communication Ousmane Sonko ƴewno yaay est ce que communication Ousmane Sonko woni koye ngabbude walla koko dariɗo gotel walla woni koye jippade so tawi tan Diomaye waɗani démission e Pastef waɗi coalition mum woɗo yeehi ganda ko Pastef tan won ɗo Pastef tan wawa wonde ɗo par ce que schéma ji ɗi mbaɗi dessiné o anani a haali ɗo haala le 9 ɓe payi ko Stade Caroline Faye mo Mbour toon ɓe payi non mboɗo mi non wona Pastef non wona Pastef ala ko Diomaye président mawɗo Abou Diomaye président wi kañum mawɗo Pastef mawɗo Abou o yaltani ala yan kam woni mawɗo Pastef kono kam ko kanko liggi Pastef mbimi jimi Pastef kam so tawi feccam gol fof so tawi tottama ko golli non jimi de an yawon président Diomaye ya wi ko an jeeyi Pastef wiyawona Pastef haɓata ala so Ousmane hawi ko Pastef hay Sonko hawi ko Pastef hawi kalan gonga sen tugnima e feccere nde o fecci nde so tawi Pastef feccama feccere Demba e Gagne e Njo so tawi Pastef feccama kanko ko kanko ɓaftata fof e joni jimi wadde ko Pastef tan yata ha joni Pastef tan woni leydi tawde heddiɓe woto jolade non jogui lande gadda opposition ne woodi woni opposition ne woodi so tawi kay ko politique kaleten ittugol Ousseynou Ly ko politique koye Pastef wonɗon ha joni non opposition mi haalnima APR nan ɗo Ousseynou Ly tuma wiyete ko jeeya koye Sonko ummi tan wona tumede ke ɗum kay joni ummade suudu tan fata joni holko waɗi ittugol ngol Pastef ha joni e joni holko Bassirou wone heblanade saabu aɗa andi wonko haali il faut mbawen famde nde o namda nde Moustapha Diop namdimo ko kanko yino wonande omono waɗa ko ganduɗa ɗum ɗo ko lamminde Ousmane Sonko hawɓe gaddi contexte mbimi ko hara niwno sesa mo mbimi ko ya ƴeew oto waɗa lorñe ya ƴeew ha moƴƴa o haali to banggue historique waɗi rétrospective wonande holno Pastef ardi holno ko golli hen ha ɗo yettiɗo o namdama ko fatuno e coalition Diomaye président aɗa andi o waɗi hen insisté yiide wonande o wawa ko ngor ko teddungal wonande accidimo e on coalition o haali to banggue koɓe ƴetti ko so tawino wonano on coalition haaɓe ƴettoye récépissé o wonata candidat ho wona président ha hande omo joddo e mabɓe omo haala déjà ayi ko kamɓe lamminima donc hay ngaalu koɓe ndendini hen ko o haalanima wadde andat kanko wonko o heblanade déjà waɗi fistisé hande sa ƴeewi no Pastef yarata ni hande kanko kala manifestation ji makko watta ɗum kanko to banggue Pastef waɗata ɗum ko coalition Diomaye président kala nde ɓe garti meeting o Ousmane natti o haalnima o yima Pastef meeɗa gagnade kañum tan kala nde Pastef gagni ɓe mbaɗi ko coalition wonɓe yaadi wadde a famat koye politique gonɗen ittugol Ousseynou Ly ko ɗum politique par ce que a wawa wonde porte parole à la présidence te aɗa jeeya e kan goɗɗo mo ganduɗa oɗo nano huccitiri wadde en face président de la république hande eɗen mbawi wiide oɗo sorti makko to Caroline Faye paɗen toon des révélations Ousmane Sonko hollitima yaltu haala min mboɗa yakori ko jaltugol makko waynande gam accude saha ko gasi Ousmane Sonko kala nde Bassirou yaltuno haali Ousmane ma yaltu haala Ousmane kono beele ngol ɗo wonata baynugol makko heddi ko tawde ɓeeɗo kañumen Bassirou haali kañum ɗeɓi wadde feccere bilan muɗum a famde e duuɓi ɗiɗi ɗi ko feccere bilan walla feccere feccirinne Ousmane wi wonde ma waɗ bilan donc andude ko Ousmane hol bilan mo waɗata wonde ɗum premier ministre est ce que ko Ousmane foti wadde bilan walla Ousmane so tawi ene waɗa bilan waɗa ɗum bilan ko président de la république ɗum ɗon ko namdal ko heddi ko noon ko kanko Ousmane ha ɗo joni
o woni koye pette hirsangue o woni Serigne Gueye Diop en coalition Diomaye président ngoni koye ɓedde doole muɗumen kala nde ɓe gummiti meeting to ɓe tawi meeting o koɓe noddi ko ɓe nootama e nder hen so tawi ɓe garti Ousmane koko nattata woni attention non woto yejjit haali Ousmane Sonko woni koye mayde woto yejjit actuellement ni koɓe pawata ko e dow makko yimɓe makko ɓe ittata ɓe woto yejjit Sénégal naaɓe jaadata koye baɗo victimisé wu ɓe jahata koye émotion saɗum yejjidde ko heddiɗo joni ko heddiɗo joni ko jeerondirtumi ko kanko Ousmane Sonko no kanko Bassirou Diomaye Faye omono noddi meeting Serigne Gueye Diop en ko wiyete ko wona Serigne Gueye Diop ko moltade Serigne Gueye Diop tan ha o dañano yiɗiri ni kono ko kanko noddi kanko Bassirou Diomaye Faye omo ɓeta doole makko ƴewde popularité koye fief makko toon o jeeya ɓeɗo mawɓe wotoɓe ɓe gotani ɓe ngala sukaɓe wotoɓe dental mabɓe timmani ƴewde popularité makko holɗo tolni on noon heddi ko omo noddi le 9 e kono noon hoto jejjiten Farba Ngom no noddi samedi joni noon gonmi koye observe de mi ƴeewa ko mobilisation Farba Ngom heɓori wadde Matam o e mobilisation mo Bassirou Diomaye Faye heɓori wadde Mbour o mi yerodira mi ƴeewa est ce que wontata koko yimɓe Ousmane Sonko mbino mbaɗa fadi ɗon oɗo joom journal o no wiyata noon kadi yor Serigne Saliou yor binoɗo Farba Serigne Saliou waɗi ko 2 milliards pour wadde mobiliser est ce que omo arta e 2 milliards ɗiɗon walla o totta 2 milliards ɗiɗon ko Bassirou Diomaye Faye toga ko pontata ko fof non ponta ko fonnodirani ma jinmi widema non jinmi widema jafuɗa konngol tan jinmi widema ko calɗa famde ko alamisala eyyi non mi hokkiriyo tan ko calɗa famde ko mbiyanoɗami ko Farba waɗata ko affaire waɗanta walla goɗɗum waɗanta ɓeta banggue politique Farba ala ko yettude bandiraɓe mum taw e wat se tan ɗum waɗami haalani ko heddi hen ko to banggue yimɓeɓe kala wonnoɓe APR nde ɓeɗo gay laamu ndiwiɗo men haalaɓe wonnoɓe PS ndiwama haalaɓe wonnoɓe AFP ndiwama haalaɓe koɓe ndiwodirta ko mbimi yaltani ɓe ko umma e Abougay Faye Abou Faye Abougay ko maka mbaynoɗe jeehen bisimilla salamu aleykum rahmatullah gaccunaaki hadema mef yo jafuɗon suwaɓe e batulel communication suwaɓe étudiant ji fulɓe duɗal Amadou Moukhtar Mbow no mbaɗa ñalawma ñande asande sallah alam ɗo jaaɓi ko enen ɓe teddiniri en ñaaguimo yo Allah ruttu e teddungal en jetti Ali Sow mawɗo mabɓe en jetti ɓimen gordi So ɓi gadeɓe kañum woni sababu o yo Allah ruttu e teddungal ngal en teddani en mawnani ko kamɓe teddi kamɓe mawni yo Allah hokku en tawtorede en noddi bandiraɓe foof toon yo Allah hokku en tawtorede puɗɗoɗen bisimillahi joften alhamdulillahi mbiyata kay ko mef ene noddi e ñalɗi muɗumen ko Abou Diop ɓe mbaɗi paare joni noon kay mete ñalde nde ko ngaari walla ko jawɗi juɗaɗi walla neɗɗo kam so tawi waɗama parrain a wawa wadde parrain mbiya yomin gar tan min gar han noon tan oɗo ñallanta ko ngalde dene he wonko mbatton tew kala mon ñamɗo tew gayete ala dende kay waranma ko taade kala mon ñamɗo tew koko gayete dende ko ma kara tew nde ñama dende sa haran tew gayete ñande samedi de sallah jaaɓi inchallah université amadou mohtar samedi ko mamin ganda ko gonga koto université amadou mohtar mbow to toon mawol ko siftinimi ko heewi ma siftinam Moussa Hammadi Sare golwole muɗum toon kono noon ne kadi min jiiɗi golwole Abou Diop toon e gonangal ma toon ɗi fol lijjite yeewe dossier ma golwole Abou Diop toon sen jaadi toon de a yiyat ala dossier ma tan wonnoɗa a dawana hirndaki ha itta tirani andamama tira ittama tirani mi dawani mi hirndaki kono dawannoɓe ne kirnoɓe ko matériel am matériel complet a faami de ɗo hon ko Abou Gayti on jaama en jetti bandiraɓe ma to gasi ha laaɓi yiyatama lala communication ko ɗo katina gongol so Allah lamɗo jaaɓi